ka kam kadi mbaɗa kam filtré wallahi mandutullahi a saddi towngal mine wa kam majjirɗo e siwre kala ɗo natɗa so Allah jaɓi hande mi lelta ko less taw mi yarima ma anda wona sular kalisam o wona ni heɓroto ala weɓat ha ɓurta ma andu ko min ndigondirɗa ɗum kalisam o hande lelta ko less o yaltata Baba. Andani de. Ngona ko wirude. Ay jom mi halanoma. Medi hado ko iba. E medi hado parce que kodam mbiya no mayo hande fotar. Oɗo ɗi Obama o. E hande warata. Wara ɗo. Hande warata. Ndeysan. Alki ɗum kay an ala to paɗa. Non mena mara mi yahatan mi habro mudum tan nar. Ha. Mena mara joni inchallah. Oron lel non oron lel. Joni mi lel. Neɗɗo dañata koɗe wiyene yaltano. Badami duwa non ter. An kay duwanam so Allah jaɓi ngal kay humete. Ngal kay mi humo ɗum so Allah jaɓi. Alhamdulillahi rabbil alamin. ɗon jeeɗa wuro ko wallahi ɗon jeeya galle ɓeɗon namto big holnoon kadi eyo big weltare ye guéré oɗon ƴew ni rek goɗɗo lawol ni galle meɗon ni o sa visualisation ata droite no waade no ata gauche robinet o ɗon juste robinet o koye galle men jarama merci ok merci jarama ok merci Assalamu alaikum. Guiƴam Abdullahi. no mbaɗɗa tampere Adde. jam wonema Alhamdulillah. bisimilla Wala bon wuttumaje hen. Bon wiwta yimi jaha. to paɗen To paɗen namdo paɗen. he argay Yaadu ala mi faami eɗum haalama hande noon hande kala no pirtuɗa hande poso tekkata Allah ji mburel ari te aɗani Allah mbuyogo ni tan waɗata heño koye haade sérif jeeyi Haruna adaden toon jeeɗ argayno mi haalama ko arsugu maɓɓe yoɓe ɓam arsugu ari ha e nder gallam he eyyi min wona ko ñaagoyade wonno eyyi ay ba an jooɗo woro an aɗani enen sen jooɗima barmeji men ninata Hande- dépense men fof yaltata koye ñaagogal hande ninat ha watta simtude ɓiyam o eyyi Amadou eyyi omo jogui koɗo garowo an ɓi sen jogui koɗo min noon haaja men aɗa yimi ñaagoyo mbiya silla arani min kam mi añani kalis eyyi kono sa yimi wima carrément ar jooɗo wona mere ha e ko dañal wonno dañal ari ha e nder gallam he nder galle ma oɗo dañal nan ɗo ɗo oɗo ngal dañal soynetake ala yi Har min gayi. aydara waylahi ɗo komi de. dañowo koɗo aɗa andi laamu oɗo wuro manggo ngo annene Wuro mawgo oɗo Amérique eyyi laamu maɓɓe o law mabɓe président maɓɓe o ɓaleejo eyyi Obama Obama a yiiti Obama Obama oɗon mo jiiɗa Obama borom yeeso wi kan eyyi Obama oɗon noon eyyi ndekete yo omo jogui ɓiɗɗo debbo Obama jogui ɓiɗɗo debbo joɗɗo on dal wi ne yiɗi Allah tan ne yiɗi amadam ala ƴeew tan ala mo itta so wona amadam ɓi Obama de debbo eyyi yiɗi ɓiye eyyi ete waɗe wuuro he ari ɗo kadi wuure he kadi addimo tan ko amadam ete ala ko yiɗirmo so wona dewgal ande her big weltare makko wonde her ko gonga de en dañi joɗo bisimilla La ilaha bisimilla an kay hayti yaade ɗiɗi Allah ji on nangu CFA mum kamɓe ɓole ɗi dollar jiya dollar aɗa haalde CFA min saɗataki ɗo ndewna mi woppa ñagude ala woni ko goppara noon jiggarama de he laamu Amérique ɓiyum e ɓiyam ndesodira eyyi ɗum de kam ko ɗi somi ñaaguima tan de kam kuuɗ a ko noon kacci min wattata ñaaguede a ɓiyo onon o artima noon de hen ɓiyo artima de artirani mi seseni wallahi artirani mi ɗo ko bonno cukaku he argay Allah ƴew piɗelel ma yel teɗo dal mi haalama wawno wurwude te mi haalama gueɗe gotel ay amadou mo noon omo artimite an ɗo aɗa siftorde nde gonɗen sukaɓe nde a warino kam sahuji o tot kala to jaami tan ko ɓayre nde tan Ablaye tan mi heɓa caggal tan minne mbaɗa rotta ɗo ko yiɗono yo Allah suuren ɗo ko yiɗono yo Allah suuren amin yo Allah suuren suturen jaari ñagade suturen jaari ñagade adduna ko ni tan adduna ko ni tan hunde arat tan ha ɓoy tan wayno hendu ndu yaha haaju mum min kam mi dañi dono e kanko ma mala mi dañi dono kono ɓiyo ala ko artuma noon ɗum ɗon tan no artema on fonno addude gongol kam arsugu makko wona woni koye rewɓe neɗɗo fo eta arsugu mum woni eyi moƴƴi
joni dal min dal hande kam dawol melngol horo nilta a dañat to ponnoɗa dañde kalis kam a jooɗi maɗa yahori yahara ma wat ko ari min ko ɗum tan goyami de moƴƴi an kay joni jonde tan jooɗo tan jonde ma joni noon yettere Allah tawde kam a jooɗima ha kaɓɓe kayit nan naata kam naata e gallam en naata e galle ma yettere Allah kono kam wiɗen woppa ñaagoni kam ɗum kam ala hen i ande ne hersinaki mi daña kaɓɓe kadi mi rutto kadi mi wonta ñaago aɗa min wawa yaade sa ala joni noon min noon goppama tan min tan goto e ladde han ni te aɗa min kala to tunggumi ko an serkittoto to mimi jirguir fof ar won ko pawata ɗon so somi jirguir ala pawo ɗon no waya aɗa ko ñaagotoɓe yo dañal ngal ar ceernamo aɗa sabu salamu aleykum mes waaleykum salam mes